assalamu aleykum warahmatullah gonga ari fenade yeehi min calmini garde dental o maymuno sek a salminama ñagaram allah moƴƴat aɗa andi ɓeɗo joni sa yiiɓe joni mbiɗa koɓe julɓe ko ɗum ɓe inni tortone kay kono sa ƴeewi koɓe gollata ko ene waɗodiri e diina ha ɓurti a juulata aya a juulata ɗum ko ɓe piyata tinde leydi goho won hen hay sa wi ɓe janggane faatiye ma walla sa wi ɓe janggane ɓe mbawa hay ɓe mbawa so a partir assalamu aleykum ko ɗum tan gasi assalamu aleykum ko lowata ɓe kaali gasi eyyi ɓe juulata ɓe koorata han e koɓe noɓe joguiɗo population no mbawi hewɗo ɗo ne leydi he noɓe jogoriɗo doole ni no mbawi hewɗo e leydi he oɗo hande so layimo ɗo e leydi he hande leydi ndi fof dilla oɗo annani oɗo so layimo ɗo hande leydi he leydi ndi fof dilla eyyi kono o juulata ɓe koorata en hulɓini joni noon a nodde juulirde mabɓe nen ɗo to min goni ɗo juulirde mabɓe nen ɗo ko siège uji tan goni hen gasi siège uji soɓe jeeyi ko siège uji ɓe jooɗo e siège uji monon conférence ni ɓe kaala eyyi soɓe gayni ɓe waɗi journal o ha gasi sa watti hakkille journal mabɓe kamin jotdarto e sabbuji en kamin jotto e ganduɗa e ganduɗa to yimɓe ndewata ɓe daro hen anani eɓe jeeya e journal o gasi ko ɗum woni golle mabɓe kono a yani ko julɓe wiyete kono laaɓi cerendi ɗini tan goto fof addi lawol mum fukki ene waɗa contre lawol nelaɗo ngol kono noon a tampino hoore ma tan lawol nelaɗo ngol ɗo wonno ko Allah jeeygol kala mo yiiɗi yo are maggol kala caliɗo arde maggol rewat hen tan ko hoyde tan soko debbo o yaha ladde e wudere makko hande heewa dak a nani o ittane ɗi comci batte goɗɗi batte o wawa sa nani lootema gadnam ko jaaɗo hen ladde o yeehi taare ha wi lut ɗin itte joñe o watte goɗɗi o wiise lati el seere yimɓe mbawa yetta soko gorko kadi ko kebbinde tuba ha wi dut a nani ladde e dicce ɗin guitte o wiise lati o leyte o momte ha laaɓa wiise lati el seeɗa yimɓeɓe mbawa yettade mo gasi mbawan fona ɗum aɗa gasi ɗin soɗi ɗi guppe soɗi guppama fooɓe won hen kewi ko sakkade won hen so sakka won cakkaki kewi ko duppude ɗum gasi on noon so wi hande ne arana daron haaɓo e tagɗo ɗum o wona ko tampin hoore ɓata sa wiata ha jomum ari wino haɓay Allah ma walla ne waɗa contre Allah wona ko wasde hoyde ko yidde hoyde tan ko yo yidde hoyde koya aduna koya lakara ɗum noon yola danden ɗum oɗo Allah subahanahu wa taala addi en ɗo ko yiɗi ko e mbaɗa ɗum tan eyyi so saliɗo fof sali wadde eyyi ko yi enen ɗon yo continue ma yiyoyi sallah jaaɓi probléme o yeeso eyyi kono an kadi sa neɗɗo ne wawi wonde contre ene wawi wonde contre Allah aɗa wawi wonde ɗum mbawɗo mbiɗo fof wona kono fene tan andi subbunu subaka fof jiya sa yari ndiyam mbiyata ko oɗo mbiɗi hattarude minute e minute fof so yimɓe tini so yimɓe tinani a watta jomum goppani hen joni on ne wawi wonde lamtade place Allah wona kono jomum ne tampina yimɓe haalata assalamu aleykum warahmatullah assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh ceerno sow a salminama juurama ñaganano moƴƴere vidéo ɗo Maymuna addi commentaire mbaɗɗa hen o ay enen kadi eɗen poti ƴewde gueɗel gotel ko gonga juulɗo mo juulata kam on kam ene wayno l'islamagal mum ala ɗo yeehi woɗɗani ɗum men gandi ɗum kono ɓeeɗo les noirs américain la wonko poɗɗen kadi famande ɓe gueɗel gotel ɓeeɗo ko yimɓe ittade e nokkuɗo julɓe goni walla tawa ɗo ɗum ɗoji ɗum tan Afrique tan guitta ene wawi taw koye gummi koye julɓe walla gummi koye ɗum ɗo nawa aux États-Unis nawa ɗum ɗo dans les îles nawa ɗum ɗo au Brésil en Afrique ɗum ɗo en Amérique latine anen de ko won kala ko fati pinal mbaɗa lavage cerveau ha laaɓi haydara ganda e diine ganda haydara ganda hen eyyi joni noon caggal ɗum jomumen nodditori l'islam jalti kam eko wiyete christianisme eyyi ɗo kam jalti hen kadi ɗo ko en ganda fof kam eɗen gandi kam omo jogui kam des idées rende ɓaleɗe hade mbareede par ce que vaccination o ɗum jiyata
wona kolniɗo no feewi point de vue ɗum ɗoji yaɓe ki utilise ɗum comme no arme anen de ɗum ɗo less anen de pour supprime de ɓaleɓe walla koye noon ɗum woni ko haali ɗo ene oɗo vidéo o wi wonde yimɓe oto vaccine o mi wona neɗɗo bawɗo anglais no feewi kono lewgo nanni hen seeɗa joni noon eɗen poti kadi ruttade tarih histoire l'islam yimɓe ƴewtindo ɗum no feewi par ce que min won sunniyanke jewtidme ɗum ɗon min mbaɗi mi sikki mataw prise de 10 heures na min jewtide ko fate ɗum ɗon pour yeddude wonko kalnomi min ɗiɗi yaltinde ɗum boowal ni après mbimomi min sa yiɗi tan audio ji ɗi mbadduɗen ga en privé ɗi tan jaltinen ɗum boowal par ce que déjà taw min kaldi ko heewi jaltinen tan audio ji privé ɗi yimɓe keɗo ɗum ha laaɓa ko kalduɗen ga ha laaɓa jaltinen ɗum go manodiren sen jaltini audio ji ɗi ha yimɓe keɗima ko jewtiɗen ga en privé ko joni noon après mi wima ya jaggu goto e audio jam aɗa andi après ɗum ɗo kala ko pourquoi ɗum ɗo tiye opposé à ko kalmi ko mbimomi min histoire de l'islam mi janggi ɗum no feewi mi janggi sira nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam no feewi hadisaji nelaɗo allah sa sallam ɗum ɗo ne saɗi hadis mo mbawɗa haalande mi taw mi meeɗa ɗum nande ɗum oto tampina hoore ma so mi huñaki mum donc ala ɗo jiyimi anandi par exemple histoire de Najasi ko oɗo ɗum ɗo c'était un roi ko lamɗo no yettuno kadi habash woni ɗum ɗo Éthiopie leppo ɗum ɗo mbimo ɗum ɗo oɗon yonta nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam julɓe ɓe jeehi mooloyade toon par ce que ɗum ɗo nelaɗo wiɓe ko lamɗo nunɗuɗo nan toon jeehe muoloy toon ɗo won sanga ɗo makka ɗo enne julɓe nanguene mbare e ɓurɓe famarde doole ɗum ɗo tawonade grande famille ne jaggene ɗum ɗo ne lette ko eno bilale ne eɗen gandi ɗeɗo gueɗe fof kewi e ɗum ɗo fuɗɗode l'islam joni noon julɓe ɓe mbaɗi mission men jeehi mbaɗi tan délégation men jeehi waɗi 2 délégation ɓe jeehi ɓe payto Najasi anani c'était le roi ɗum ɗo un roi éthiopien ko nelaɗo wi wonde ko nunɗuɗo c'est un chrétien eyyi ko chrétien de kalanmi on sanga joni noon julɓe ɓe jeehi e mooloyi toon nden moolima toon ɓeɗo mbaɗi délégation men no wiyeteno kadi comment on appelle ça ɗum ɗo makkanaɓe ɓe woni mushrikinen ɓe woni yimɓe rendinoɓe allah ko wona kañum ɓe joni noon pour yaade haalande ɗum par ce que toon nden ko Éthiopie woni ɗum ɗo wone ɗum ɗo nden ko Afrique wonno ɗum joguino doole ko ɗum woni gonga o arabeɓe nden ngala doole ko Afrique joguino doole par ce que sa yi omo wiye yoɓe mooloyo toon on sanga ko l'Afrique joguino doole ko ɗum woni gonga o eyyi joni noon donc le royaume africain ɓurno jogade doole partout dans le monde ɗum wonno gonga o en Éthiopie mata yimɓe pamata tan woni gueɗe africain ji kañumen ɓurno jogade doole ko nder noon ko noon wano c'est kono noon sa yi ɗum ɗo wi roi chrétien firti ko africain ji déjà ne joguino le christianisme donc natno e diine Isa o eyyi diine Isa ko hen gonno ko addi ɗum ɗo on yonta ko addi nelaɗo Allah sallam ne ara histoire ko fate Najasi foof Najasi woni le roi ɗum ɗo noir ande Habash woni ɗum ɗo Éthiopie ɓe jeehi kamɓe délégation makkanaɗo o mushrikine en pour jumde julɓe ɓe pour wiide nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam addi diine kesso wayni waati ni donc ene opposi ɗum ɗoji koreji mum nomo ganduɗen ni tan e jiɗi tan jumde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha roi o wona contre nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e goto e ɗum ɗoji mi anda ko Abbas mi anda goto e ɗum ɗo sahabaɓe ene yaaduno e oɗon délégation joni noon roi o wiɓe an ɗum ɗo mi wannimi heɗoɓe heeɗi ɗum ɗo julɓe ɓe joni noon caggal nde ɓe kaali heɓe gayni kamɓe heferɓe ummiɓe makka ɗum ɗo ɓe jeytona ɓe jumo julɓe ɓe beele ma Najasi won contre mumen waleykum salam jela joni noon nden ɓe ƴeewi nden oɗo ɓe kaali heɓe gayni Najasi wi o julɓe goppe kaala ono ko neɗɗo nunɗuɗo nelaɗo wini ko noon kanko Najasi o julɗo ɗum ɗo mi sikki tan ko Abbas fonno wonde yidno ɗum ɗo Abbas fotata wonde mi anda ko ɗum ɗo kam ko ɗum ɗo bamum nelaɗo cawdiɗo walla koye noon ɓe sikki o namdiɓe wiɓe hol diine mo ɗum ɗo mo nelaɗo mo mbiɗo no addi
hol on diine keso mo gaddanɗa hoore ma ne opposé ɗum ɗo koreji mum e abbas wi kañum ala ko wawi andude par ce que ko fuɗɗode l'islam anda réellement ɗum ɗo ko nelaɗo ɓuuri andude kono kam wonko jangguiniɓe ɗum ɗo ko neɗɗo nunɗuɗo ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma jiɗɗo ɗum ɗo Allah hokkimo diine aɗa nde minen ko ni min mbaɗatno minen komin ñamoɓe ɗum ɗo jibaji aɗa nde amin gubbanno sukaɓe amin mbaɗa ɗeɗo gueɗe bonɗe foof sukaɓe no rewɓe amin mbaɗatno ɗeɗo gueɗe foof joni noon ha Allah waɗi aɗa nde kanko nelaɗo oɗo nelaɗo e nela enen min jiyani e makko sowona komo yamira ko moƴƴi aɗa nde omo yamira yo neɗɗo wonde ɗum ɗo yo neɗɗo ɗum ɗo moƴƴe ɗum ɗo jinnaɓe mum yo neɗɗo ɗum ɗo kadi toppito ɗum ɗo ɓesgu mum gueɗe baɗe noon o haali tan gueɗe moƴƴe tan ɗe ganduɗa hoore ma ɗe neɗɗo foti jogade eyyi ɗum ko tarih sa ƴetti ɗum ɗo tan no wiyete kadi ɗum ɗo hay rahiqul maktum deftere wotere ɗum ɗo ɓurde wonde ɗum ɗo tarih nela sallam ma taw haala kani haala toon sa yi siraji ɗi kadi ko ɗum tawata toon joni noon par ce que min mi janggi sira plusieurs fois j'étais intéressé e ko nelaɗo Allah sallam woni kanko des trucs comme ça sa janggani sira gueɗe kewɗe awa famde sira way kono ɗum ɗo la biographie du prophète sallah sallam walla ɗum ɗo ko liggi ɗum ɗo l'islam o joni noon ɗum ɗo fof ko haadi mbawen famde e ko fati ɗum ɗo lis farakano joni noon donc firti ko ɓe jiilotono ko doole kamɓe ɗum ɗo yimɓe mushrikin makkanaɓe ɓe c'est à dire yo lamɗo o wonde mabɓe par ce que nden ko Afrique wonno jogino doole ko ɗum woni gonga o joni noon julɓe ɓe juste l'islam c'était à ses débuts donc makkanaɓe koye mumen ko l'Afrique ɓuuri noon kadi histoire abraha kadi hande garnoɗo lamɗo Éthiopie kadi garnoɗo pour helde suulkaɓe o ɗum ɗo fof ne hokka relation hakkude Afrique anen nde e ɗum ɗo e funnague woni Makka à l'époque ɗo kaaba woni ɗo kajjaten ɗum joni noon kanko Najasi o heeɗi ɗum ɗo no wiyetno kadi ko Abbas haali ko mbi si kanko Abbas forte wonde mi yejjiti hol poto gonɗe mabɓe mami rutto e ɗum ɗo mi jangga defɗe mi anda hol sahaba wonno ko ɓadiɗo nelaɗo kam yelli forte wonde joni noon ɗo nden o wi noon nden o haali nelaɗo no wayi jikku mum holko addi ko hesɗi holko haalanto yimɓe ɓe gueɗe ɗum ɗo après o wi ɗum wonde an de min ɗum ɗo mi nani ko kalɗa ko kono holko jangguinta on ɗum ɗo goɗɗum holko jogui o wi minen o addanimi o haali qur'ana o wi wonde par ce que ɓe mbi wonde omo tooña Mariame taw heferɓe ɓe mbi wonde omo tooña Mariame omo haala Issa ko fotani haalde ɗum te onon kon chrétien ji e gueɗe baɗe noon joni noon o wi holko haali e Mariame holko haali e ɗum ɗo kanko ɗum ɗo Najasi donc firti ko jogui noon ko diine Issa o nden Afrique jogino ko diine Issa ɗum e paamen ɗum e l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam l'Afrique jogino ko diine Issa par ce que d'Éthiopie ko ɗum ɗo eɗen gandi ɗum ko ɗon ɗum ɗo hade ɗum ɗo no wiyettuno kadi Éthiopie nden hade ɗum ɗo hade la civilisation égyptienne woni ɗum ɗoji pinal ɗum ɗo kadi misranaɓe hanki gandagal ngal hade mum wodde anen nde ko ɗum ɗoji ko Afrique naaɓe wonnoɓe Éthiopie ɓe ko ɓen gadi e ɗum ɗo ɓe donti tan ko ɗum ɗo kamɓe ɓaleɓe donc ko fergo ummade ɗum ɗo Éthiopie e tellade faade ɗum ɗo la vallée du Nil e ko ɗum ɗon addi civilisation égyptienne hande kalteɗo ɗo ɗiɗo pyramide uji kalteɗi e narta ewa joni noon sans doute sikki ala on sanga ko l'Afrique woni dominant ɗum ɗo hande no États-Unis wayni par rapport e aduna on wayni ko noon Afrique wano yimɓe fof aɗa gandi to banggue puissance mondial kam eɗen gandi États-Unis kañum ɓuuri mawnude hay France ni moɗanno ɗum Allah saka goɗɗo eyyi joni noon ko ɗum ɗo woni haala ka joni noon o wi ɗum o janggi suratu Mariame haalata ko Issa no jibinira gueɗe baɗe noon o janggi ɗum ha laaɓi kamɓe ɗum ɗo dental gongal ɗon ngal anani dental Najasi e yimɓe tartiɓe ɗum batuleɓe mum e foof ɓe goyi ha guite ɗum ɗo ha baahe mabɓe leppi anande ɗum ɗo bojji saabu koɓe nani ɗum ɗo aya ko ɗum ɗo suratu Mariame ko joni noon Najas après waɗini diidol hakkude makko e ɗum ɗo sahaba nelaɗo meɗe sikki on Abbas kam foto wonde ndeni diidol ngol o wi finalement c'est à dire to e banggue ko keɗimami ko way kono hande banggue ko keɗimami ko hakkude amen e mon c'est à dire hakkude amen minen wonɓe diine Issa ɓe
e onon aɗa nde wayi kono ngol ɗo diidol ni mi anda tan saɗa faama aɗa jogii ngesa aɗa takkodiri e neɗɗo aɗa nde tawa onon ndendi keerol walla miir galle mon leydi ma ndi gonɗa ndi sa awi toon ɗum ɗo a waɗi ɗo ngesa maaro leydi ɗo to galle ɗum ɗo tollima o awi ngesa maaro sa ƴeewi ma taw leyɗele ɗe fof gotum ils ont les mêmes caractéristiques voilà ko noon ɗe ɓarawade way kono minen e mon min goɗɗodiray firti ko diine Isa o ko diine Allah à cette époque là sa nani haala ka tan no yaari ni ma andu ko diine jippinoɗo e Allah anne oɗo nelaɗo mo kesaɗa o haalaluji ɗi jiyata ni jalta e hunuko ma ɗi aɗa nde ɗiɗo haalaluji ko haalaluji aɗa nde wona neɗɗo majjuɗo woni ɗo et cetera o ɗum ɗo kaɗo haala ko haala Allah woni ɗo eyyi ko ɗum ɗo mbeɗa hokkuma tan dalilu aɗa nde on sanga ɗum ɗo kono mbimon pose momi kanko mo mbaldannomi débat o min jewta ɗum ɗo mbimin kam mi yiyani joni noon est ce que wonɗo mbawɗa yaltinandemi anani de e l'islam kanko najjasi o walla goto e yimɓe mabɓe ɓe mbaɗi juuɗu dental walla najasi oɗo ɗum ni te pourtant nelaɗo Allah sallah sallam juulimo kanko najasi o rendini sahaɓe nelaɗo Allah sallah sallam o juuliɓe anen de o wi o juuli ɗum ɗo najasi o wi ɗum ɗo wonde kanko ɗum ɗo kadi nelaɗo c'est à dire sahabaɓe on sanga mbimo i an a juulato oɗo afrique najo woni oɗo ɓalejo mi anda wonnoɓe no haaldi ɗum won konngol ngol huutori eyyi pour affaire ɗum ɗo aɗa andi arabeɓe nden ko yimɓe raciste en jogui probléme seeɗa ɗum ɗo kadi men kadi ko yimɓe bonɓe seeɗa ɗum ɗo on sanga il faut ko ɗum ɗo par ce que dalil ɗum tan aɗa nde won ƴattinoɗo Bilal nelaɗo ɗo so meɗen gondi hakkude makko ɗum ɗo e ɗum ɗo nde wari nde ko tellement nelaɗo somo yennimo yomo heddodi e ɗum ɗo kadi e majjere aɗa nde ha o waɗi ni o leele leydi o ƴetti dande makko o wi wonde yo Bilal yaɓɓu hen yo ƴettu teppere mum fawa e dande makko donc ɗum ɗon way kono koyere ni joni noon Bilal o wi min neɗɗo biyewo ashhadu an la ilaha illallah mi ƴettata ɗum ɗo koyngalam mbeɗa fawa e teppere mum way ɗo kadi eɗen ganda kadi ɗo henne Bilali hoore mum ko wiyete ko Afrique ummi eyyi nde nelaɗo ari tan o naate diine l'islam eyyi kanko o jeeya ko yimɓe adiɓe naate l'islam o lettama lette ɓurɗe foof ɗum nde kanko Bilal o wonno ko maccuɗo à l'époque ko ɗum kam woni ko yaltina e ɗum ɗo e tarikaji he joni noon mbimom yo addanam dalilu so tawi tan wonɗo yi najjasi juuli walla hoor korka kam ɓeɗa andi no larti par ce que ɗum ɗo qur'ana ne addani yimɓe wonde sa jangi ɗum ɗo kadi simore ɗum cimoje kaaloje korɗe ene kolliri anen de wonde adiɓe men ɓe ne koora enen ɗum ɗo nelaɗo sam hordata ni fetti ko ɗum ɗo annabaɓe adamɓe ɓe ne koranno wondunoɓe annabaɓe ɓe ne koranno ɗum ɗon islam holli en ɗum donc nelaɗo Allah sam koko jokki ɗum ɗon tan ko ɗum ɗon wayno adani ni eyyi donc mbe sikki aya o ni men gaddoy ɗum après joni noon ndeno mbimomi min discuti hen pendant 8 heures de temps wallahi amin mbadda débat minen tan ɗiɗo e dans privé o ronki yaltinandemi holto ɗum woni holto hadis mo woni o wi nelaɗo sam juulimo mbimi ha o juulimo kadi ɗum kadi mbeɗa yenna ɗum min kalmi ko juulu walla ɗum ɗo juulu holto meeɗa yiɗo juuli eyyi walla jiiɗa goto ɗum ɗo kono mbeɗa andi o wi nelaɗo so juulimo tan o yiɗi wiide ko so nelaɗo juulimo tan anan de ɗum ɗo firti ko ɗum ɗo ko omo juulatno mbimi ala ɗum wona dalilu kay ko ma sahaba goto kadi ɗum ɗo sahabaɓe kadi ɗum ɗo kadi wiide nelaɗo ne juulamo dutto kaala kaɗo haala mbiya wonde aɗa juula neɗɗo ɗum ɗo mi anda mo ganduɗa hoore ma o ɓalejo ɗum ɗo ɗum ganduɗa way kono wiide kefero ni ɗum haɗani nelaɗo juuldemo mbimi so sahabaɓe mbi noon ɗum ɗon c'est un témoignage wonde ɗum ɗo wonde o juultano par ce que sino mo juulatno sahabaɓe kalta ɗiɗo haaluji donc sa yi ɗum ɗo par ce que ɗum ɗo ɓe ngala e cette information mi arta kadi c'était le début de l'islam e wawno ni taw juulo ala taw juulo ɗum ɗo soit ɗum arde ɗum fof ne wawi wonde gueɗe c'est une probabilité en tout cas en ngalna ɗum dalilu to banggue aya qur'ana en ngalna ɗum dalilu to banggue ɗum ɗo to banggue sunna woni ɗum ɗoji hadisaji nelaɗo ɗo samedi wonde ɓe darima kamɓe e coppiyoji ɗi ɓe juulite kadi nden islam wonɗo yettaki nokku ni hay ɗum ɗo la zone arabie o ala ko haali goɗɗum donc ha najasi maayi foof ɗo islam natani won sanga afrique donc sa wi ɓe juuli
ɗum ɗon ko haala ma tan en personnellement ko miijo ma tan personnel o wi nelaɗo juulima mbimi nelaɗo so ne juuldima ko par ce que ɗum ɗo o settima wonde ko seeɗan faago woni ɗon mbimi o setti ɗum ɗo nelaɗo samne gonɗi mbimi sa settima nelaɗo samne gonɗi on sanga ne wawi taw juulu jippaki ene sanga ɗum ɗo taw nelaɗo sam ɗum ɗo juulu nde yetti ɗum ɗo ne wawi taw ɓe mbatti julde ko ɗum ɗo nde juulu farla ko ɗum ɗo juste ɗum ɗo simore isra nde ari nde aɗa nde simore isra nde ari nde holko nde woni holko est ce que ko nde makkanare ko nde madaniya aɗa nde isra nde ari nde ko eɗen gandi ko ɗum ɗo makka ɗum simore makkanare par ce que ɗum ɗo ko guila nelaɗo sam suwa ferde aɗa nde donc nde nelaɗo addi juulu imagine aɗa kaɓa ɗum ɗo sur la jaune pour nandude yimɓe l'islam aɗa nde makka suwa uddirede nelaɗo samde makka uddita waɗani hay une année près maayi donc en ce moment là diine o yeehi ha afrique ha afrique mbatti wadde délégation ne juula imagine ɗum ɗon holno wonirta eyi imagine holno ɗum wonirta o andi dal vraiment ko kalmi ko ɗum ɗo o ronkani ɗum tan dalilu o roddanami dalilu kam débat amen fof ɗum ɗo te ko neɗɗo jannguɗo mbeɗa andi oɗo ko sunniyanke jannguɗo ɗum ɗo mais c' est des idéologies tan ɗi o jogo e hoore makko andi mo haala mais o wanna ɗum preuve il y a pas de hadis kaala o hako way noon anani donc o henna ko qirriɗo tan nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam nelal mum o gonɗin ɗum mbimi ɗon sa mayri ni tan allah waɗ koye julɓe jeeyɗa par ce que a gonɗini donc ko imanagal anan nde nelaɗo allah sa sallam ɗum waɗi nelaɗo allah sallam juulimo eyyi diine christianisme o kadi ko wiyete ɗo diine chrétien ko diine ɗum ɗo kadi no wiyeteno kadi ko ehl kitab tan woni ɗon par ce que najasi ko ehl kitab donc eɗen jogui terminologie joni eɗen mbiya christianisme wala truc comme ça christianisme nasara des trucs comme ça ɓen ko bideyankoɓe ɓen ndewani isa rahbaniyankoɓe mbiyete ko ɗum ɗo ko suufiyankoɓe ɗeɓi waɗi kono suufiyankoɓe ni aɗa nde ko noon mbaduno e diine isa o ko noon wano ɗum woni rahbaniyanke aɗani d' ailleurs ma en gara hen ɗum ɗo inchallah eko fate ɗum ɗoji jewteɗe jewtene e rahbaniyankagal hol jugement mo cheikh tidiane jogui ɗum par rapport e ɗum ɗo walla mo tidianiyankoɓe jogui par rapport ko fate rahbaniyankagal e par rapport au soufisme presque c'est la même chose c'est le même terme c'est des mots synonymes ko ni wano mbimi joni noon min baddi hen hamin tampi ha ɓooyi min gara min gara min jaaha on sanga mbeɗa woni dental namdo diine ma dental ousmane salo ɗum o yimi gar min mbaɗoy toon débat o mbimoɓe ala enen kay en mbatta débat par ce que je ne vais pas perdre mon temps en mbaɗi ɗo henna en jewti ɗo henna pendant ɗum ɗo les audios sont là min mbeɗen jogui audio ji ɗi kanƴi fof mbeɗen jogui ɗo hen kanko wi o effacé audio ji makko aɗa nde mbimo min mbeɗen joguiɗi ɗo hen sa jaaɓi on va diffuser notre débat étape par étape point par point mbiyami keɗa ɗon débat hakkude amen ɗum ɗo min e kaari ɗum ɗo en privé taw ko enen nandiri sa nandiri tan ne mbaɗen ɗum sa nandirani goppen mbasen wadde de mbiɓeɗen diffuse ɗum ɗo ley ɗum ɗo le débat ɗum ɗo point par point yimɓe ne keɗo ha débat o gasa mo mbaɗɗen ga en privé o yimɓe keɗo ko kaldi par ce que ka jannguɗo anan de mbaɗɗa min ko kalmi ko komi jedduɗo walla des trucs comme ça joni noon yimɓe keɗo en goppenɓe ɓe keɗo aɓe jogui haqqillaji mabɓe keɗo so ɓe keɗima haɓe gayni ha ɓe gandi holko jewtuɗen ga en privé par ce que ƴettude pendant 10 heures de temps eɗen jewtida anan de mbimi mi wawa ruttade haalaluji ɗi kalɗen walla aɗa haaltaɗe walla aɗa wayla haala ala ko ɗum ɗo kay ko kalduɗen ɗo kay tu bien défendu min je me suis bien défendu par rapport e min ko jiimi ko anan de arat kay mbaɗen ɗum ɗo ko sunniyanke min mo kalama ko sunniyanke min gari min joƴƴini ɗum ɗo o jaɓani min gadda aujoji ɗi mbimi ala gonga par ce que tu vas aller encore faire une autre recherche débat ne wawi tournude ƴetta tournir goɗɗo yimɓe jogo yam miijoji goɗɗi et cetera woda ko cikkiti yam par rapport à min ko kalmi anan nde noon ko famdemi walla ɗum ɗo wonta ɗum ɗo yimɓe ne accuse min ko ni mbami walla ko ni mbami tawa ɗum ɗo alana ɗum preuve voilà min haade yam arde ɗo j'ai bien étudié ɗum ɗo la situation pour essayer ɗum ɗo de voir ko kalami ko wona mbeɗa haala tan gratuitement comme ça ɗum ko wonde jannami donc sa jaaɓi no mbimami ni condition o jaltinen audio ɗi yimɓe keɗo ɗum ha laaɓa kadi en mbaɗata annoncé wonde mbaddi débat privé donc le débat on veut vous faire écouter notre débat no mbadduɗen en privé o yimɓe keɗo ko kayɗodir ɗum ɗo par ce que tu es venu pour me convaincre apparemment tu n'as pas d'argument a joganaki ɗum argument donc yimɓe keɗo e ɗum ɗo débat o ha gasa so kiɗima débat o ha gasi gandi ko kalduɗen ha gayni jagga goto audio jam après jedda après continue voilà yo jaɓani sa jaɓani wadde goppiren ni haala ka o wona ɗon saggere waɗa ɗum ɗo addata addani preuve
adananim hadis adananim aya Qur'an te min mi addanima ayaji Qur'an kolloɗi ko Allah haala ɗum ɗo la relation ɗum ɗo entre le christianisme ɗum wona christianisme ni mbiyami bani ɗum ɗo Israël en wona bani Israël ni jinmi wiide ka ɗum ɗo kadi ehli kitab en no mbayi sertude ɗum ɗo par ce que Allah subahanahu wa taala wi ɗum ɗo holno haaldir ɗum kadi miejiti ɗum ɗo aya o donc gaddanmomi oɗon aya Qur'an nden mi addanimo o heeɗi mbimi ɗum ɗo joni hollata ko rapprochement kadi ɗum ɗo kadi gaddan mum kadi aya goɗɗo ɓurana mbimomi ɗum ɗo ƴeew tafsir oɗo aya ede ɗum ɗo gueɗe mbaɗe noon ko fati oɗo sujet mbatten ɗum ɗo mbatta hen haqqille après mbittan o addananimi dalil waɗanimi dalil voilà dalil makko tan ko nelaɗo Allah sam juulimo mbimi nelaɗo sam juulimo par ce que mo qirri ɗum omo gonɗin ɗum kono kay to banggue juulu kay ɗum kay en galna ɗum dalil mi ko awa addu dalil o par ce que l'histoire est tellement claire andi ko l'islam ɗum ɗo juulu on sango yettaki Afrique c'est sûr min ko hunde ñannami yanoɓe toon ɓe alaɗo juulde najasi walla des trucs comme ça najasi kadi maayi yindirani nelaɗo Allah sam anani sa communauté yindirani ɗo te pourtant nelaɗo sam juulimo par ce que on qirri ɗum tan nelaɗo juulimo ko ɗum ɗon tan woni ko woɗi ko o gonɗi nelaɗo Allah sallah sallam wonde ko addi ko gonga woni Qur'an o mo janggaɗo ɗon yeeso makko kanko najasi o ɗum ɗo woni ko jiimi sahabaɓe kadi konngol mumen wonde aɗa juula ɗum ɗo neɗɗo ganduɗa hoorema way kono kefero ɓalejo ni walla truc comme ça konngol ɗum ɗo ngal ɗon yalti hadis mbimomi oɗo hadis joni mi ardanima ɗum o mon ɗon eko fati najasi anani donc y a pas de preuve o tan ko nelaɗo sam juuldima ko par ce que o gonɗini nelaɗo à l'époque juuɗo kadi on sir kadi c'est il y a peu de chance ɗum ɗo kono yetto ɗum ɗo kono yetto no wiyata kadi ɗum ɗo par ce que la région ɗon joni de gonno ko habde ɗum la région ɗum ɗo takkiɗo makka madina en haare nde ko ɗon wonno déjà alaɗo yano ha nelaɗo gas ha nelaɗo udditi makka nelaɗo noon nde ɓuɗɗi ɗum watta tan waɗi ko hajjatul waɗa hajju mbaynigo caggal ɗum yeehi ko sahabaɓe continue ɗum ɗo men ko nden ɓe jeehi ha ɗum ɗo ha Éthiopie ha ɓe naate ɗum ɗo Afrique des trucs comme ça ko nden islam sari caggal nelaɗo Allah sanne wayta sahabaɓe jettini toon juulu des trucs comme ça kono yonta najasi a wawa addande ɗum ɗo najasi wiya ɗum ɗo tukkitinde leydi hayso tukkitinde leydi o juuli koye ɗum ɗo ko diine Isa o te diine Isa à l'époque ko adi nelaɗo Allah sanne ko diine celluɗo eyyi ko diine celluɗo par ce que kañum woni annabi on sanga anani dewnoɗo mum fof rewi koye lawol peewal ɗum ko ɓurano haali ɗum hay goto waɗum yeddude donc ni woni min dartini toon débat o min pelliti wasde yaltinde ɗo réseau Joola donc ɗum ɗo noon waɗimi haalde ɗum ɗo cette histoire là c'est pour ha paamen ɓeeɗo les américains ɓeeɗo wonɓe ɗo e noɓe guittira ɗo ni pinal mabɓe itta gandi mabɓe lawƴa ha laaɓi européen ji ɗi babel ɗum koye guila e taniraɓe mabɓe nawanoɓe toon guila e traite négrière jomumen miƴƴi mbatta chrétien ji mbatta ɗum ɗo mbatti wadde diine mo ganduɗa hoorema mo tubakoɓe gaddani ɗumen o aɗa nde par ce que tu es obligé de le faire aɗa nde walla mbasa ni rewde diine ga kamɓe ɓe jiiɗa ni ndewa diine o donc haaju mabɓe tan ko ya woppu diine ma gadano mo joguinoɗa o mo goppuɗa ga Afrique o par ce que nden taw Afrique naati l'islam mbimi ɗum ɗo noon en ce moment là aɗa nde eɗen poti jogade miijo men ɗum ɗo ganden ɓeɗo nandani men les américains et les brésiliens nandani men donc so tawi jomum yalti christianisme naati l'islam hay sinno juulata aɗa nde il y a du temps aɗa nde à faire pour jomum en ganda ɗum hayso meeɗa fiiɗitinde leydi e ko ɗum ɗo woni ko jinnomi tan wadde ɗo remarqué seeɗa donc jomum en wonko heewi ko ganda l'islam donc heewi ganda ko l'islam à cause de leur éducation à cause yimɓe ɗo jomum en ɗo goni wonko heewi ko ganda l'islam par ce que l'islam natani ha ɗum woni yettoyaki woni nokku e ɗum ɗo e nder ɗum ɗo donc wonko jomum en paamani taw eyyi kono noon ɓaade tan jomum ene yiiɗi nelaɗo ene wiya ɗum ɗo ashhadu an la ilaha illa ene wiya ashhadu anna muhammadan rasulullah won kam ko gueɗe kam ɗe jiirata e trace ɗum ɗo kadi kaɓano kadi pour ɗum ɗo gonga min foti gandi ɗum ɗo comme an joni on témoignage mbaɗɗa ne gandi kadi ɓe jaɓata ɗum ɗo ɓaleɓe ne mbaɗe ça c'est sûr ɓe jaɓata ɓaleɓe ne mbaɗe donc en ce moment là jomum en poti tan ko waɗede sensibilisé ha paama comme enen no mbaɗirten sensibilisé kureji men enen kam ɓeeɗo ko wonnoɓe diine jaltini ɗum no mbatti wadde ɗum ɗo goɗɗum ko mbaɗi ko ɓuuri ɓadade ko christianisme par rapport à ɗum ɗo hande l'islam mo mbatteno donc ɗum woni darsuji mbatten ɗi c'est pour cela qu'il faut faire attention neɗɗo foof nelaɗo sam kadi so gueɗe ɗiɗi gardi ande o ƴeewata ko ɓuuri samorde ko o waɗa ɗum eyyi donc en potani jaggurde les américains walla les brésiliens ɓeeɗo ɓe ganduɗa tanima ɗumen guittama ɗo ene porsa nawa aux États-Unis et nous les Africains qui sont restés en Afrique ici eɗen joguino diine guila tubakoɓe garay
ina tout ko ɓe garani e joguino diine ɗe ganduno l'islam wona kamɓe kolli en hay safalɓe ɗo wiyeteɓe kañumen ɗum e islam ko ɗum ɗon c'est quelque chose de douteux wona ɗum ko woni ɗon ko heewi ko leerani par ce que l'empire de Ghana anen de eɗen jogui hen témoignage ɗi ganduɗa hoorema déjà ɗum ɗo ko ɓuuri hen heew ɗum ɗo anen de Tombouctou anen de la bibliothèque mum anen de ɓe ƴettiɗo enne ɗum ɗo je toute la documentation africaine surtout ko africain c'est des gens qui étaient civilisés ça c'est clair donc ɗo il faut qu'on réfléchisse ɗo c'est un problème national ko ngendi ko haare hakkude il faut hunde fof waɗe place mum oto neɗɗo yine jiiɓodira diine e pinal pine ɗum ɗo aduna ɗe par ce que ɓaleɓe ne jogui pinu men e arabeɓe ne jogui pinu men e Europe naɓe ne jogui pinu men ɗum ɗo ko pine aduna ko Allah tagiri noon yimɓe ɗemɗe no tagiri ɗemɗe ɗe ni ko noon tagiri pine ɗe ko noon tagiri histoire o woni ɗum ɗo tarih kala leñol neɗɗo fof ne jogui tarih eyyi ko famɗi walla ko ɗum ni fof ko woɗɗi e ko ɗum ɗo ko ɓaadi ko fof aɗa jogui tarih woni ɗum ɗo histoire eyyi par ce que neɗɗo gonɗo e aduna he aɗa jogui hay soko esclavage ko histoire hay sinno ko maccugagu gonnoɗa ko histoire donc wadde yo neɗɗo nawdu ko jiiji diine so tawi aɗa jogino histoire noon wonko nomɗa e taani en kono kam a dañi kam gonɗinde wi achhadu an la ilaha illallah mbeɗa gonɗini oɗon nelaɗo ɗum kam déjà oɗon ɓuuri anen de neɗɗo mo ganduɗa hoore ma mo meeɗa wadde shahada par ce que natirta l'islam ko shahada donc wonko heddi ni juuɗo en ɗum ɗo asakal en ɗum ɗo gueɗe fof ɗe fof ma mbaɗa ɗum anen de nde gona ɗum ɗo l'islam ma timma kono noon koye laawol wona laawol ngol ko dawa o ko on andinta jomum en ne gone erreur taw ko à travers des débats et cetera yewtidde mumen e famminde ɗumen ha ƴeewa noon position men par rapport nde gandi nelaɗo o ko haali ko tawne lattani ɗumen essaya wadde ɗumen convaincre a wasta dañde hen yimɓe wattoɓe julɗe ɗum c'est sûr eyyi ko ɗum ɗon woni ɗon donc par ce que population rewɓe hen ɓe ko ndewi tan ko aɓe jogui un leader o ko ɗum ɗo Louis Farrakhan donc aɓe siiwi ɗum te ko kala ko haali aɓe jaɓana ɗum tene haala ɗum ɗo ne défendre ɗum ɗo gendi ɓaleɓe ɗum woni ɗum ɗo gendi woni ɗum ɗo ko mbiyaten kadi ɗum ɗo comment dirais je ɗum ɗo chaba ɗum ɗo kadi ɗum ɗo no wiyatno kadi ɓaleɓe donc ɓaleɓe tan ɓaleje ko tagore ko Allah waɗi ɗum ɓaleje ko hakkude ɗum nguru ɓaleje hokku ɗum pinal ɗum ɗo ɓe ɓuuri hewde koye Afrique ɓe tiri comme ça l'islam ɓe jaab ɗum gueɗe baɗe noon ɗum woni gendi mabɓe donc aɓe jogui tiroir ɗum ɗo ils sont en liaison avec ɗum ɗo l'égyptologie no l'Égypte ɗum ɗo ancien taniraɓe mabɓe gonno ɗon ko firawna en hewɓe ko dynastie ko laamu ko lefol laamu anen de ɓeɗo firawna en foof ɗiɗo leppi laamu foof anen de ko Afrique naaɓe ko hedde fin ɗo tawa hankkadi Afrique a été dominé anen de laamu ɗum ɗo ɓaleɓe hepta joni noon wo natte laamu ɗum ɗoji ɗum ɗo il faut que neɗɗo anda histoire sa anda histoire won gueɗe kewɗa wawa famde ewa joni noon hankkadi he ɗum ɗo sawru wakliti eyyi sawru wakliti enen battuɗen enen fiyede no laamurinɗen eɗen piyani enen battuɗen fiyede guila nden faade hande ha joni ɗum ɗo ɓaleɓe toujours koko jaɓɓa voilà donc c'est pour cela qu'il faut ko mbatten haqqillaji men no feewi da'awa men o mbaɗen ɗum no poɗɗen waɗirde ɗum ni ganden won yimɓe ko paamani tan enen de ngala gandal l'islam ɗum ɗo towgal jaren hen seese ɗum ɗo kalnen ɓe ko nelaɗo Allah sam haali holko heddi koɓe mbaɗani gueɗe ɗum ɗo wasata dañde hen yimɓe ha mbayno leydi ko dañƴa hen fof ko polɗum donc ko ni yimɓe poti yaarude eyyi ko ɗum waɗi oɗo joni ko ɓuuri yajniɗo ɗo henne ko pour affaire ɓaleɓe oto vaccine par ce que vaccination c'est des produits mbaɗaɗi hen pour warde ɗumen hay produit ji ɗum ɗo ɗiɗi jeyata ɗum ɗo ɗi rewɓe ƴettata ne mbaɗa ɗum ɗo leeral walla truc comme ça c'est des choses très dangereux pour la peau et la peau c'est un organe ɗum ɗo nguru ɓalewu ko nguru ɗum ɗo ganduɗa hoorema ɗum ɗo ne waɗi ɗum ɗo c'est qu'on appelle ɗum la mélanine c'est un composant ɗum ɗo nguru ɓalewu c'est parce que ɗum ɗo tu été exposé tes ancêtres étaient exposés sur le soleil e nangue anen de ko ɗum tottuma nguru ma ngu par ce que ɗum ɗo tu es dans un endroit chaud ɗum hokkuma ɓalewol ngol joguiɗa ngol yaade maɗa waɗa xeesal sa waɗi xeesal ɗum ɗo ko mélanine o woni ɗum ɗo la protection c'est un écran anen de protection ɗum ɗo pour ɗum ɗo le rayonnement woni cereli nangue hade nadde ma ɗum ɗo ñawnuma et cetera comme no ay fuuñe joni fuuñe wawa wonde nangue par ce que ɗum ɗo ala mélanine
eyyi fuñe firti ko neɗɗo qui a perdu ɗum ɗo de cette composant biyeteɗo mélanine c'est un écran de protection kañum faddoto cereeni nangue haade ñawnude ɗum ɗo haade ma dañde certaines maladies des trucs comme ça donc nguru ɓaleew ko hunde ko naturel ko Allah hokkuma yimɓe heeɓe ne mbaɗa xeesal kono annda ko mbatta ko gonɗa ko warde hoore ma tinani par ce que so yiya ɓooyi ani hoore ma a suusa jooɗade nangue sa jooɗima mbayata ko nguru ma ngu wayata kono mbabba tugal ni nguru mbabba tugal ni nguru porque ko noon won rewɓe sa yii ɗumen mbayi kono bamɗi tugue ni et à cause des produits ɗum ɗo pour ine mbaɗa xeesal ɗum yimɓen gandi ɗum anen de tôt ou tard ma dañoy ces problème là donc a wawa wonde nangue tu ne peux plus résister ɗum ɗo nguru ɓaleew ngu noon ɗo ɓuuri wawde résistude par ce que c'est naturel donc il faut ɗum ɗo il faut ko neɗɗo woppano Allah tagir ɗum ni ɗum ɗon ko rewɓe bandiraɓe ɗum ɗo mbaɗani conseillé quoi de conserver leur peau pourquoi ɗum ɗo tubakoɓe ne garaga en Afrique ene gona e nangue pour se bronzer firti ko ɗum ɗo ko jilto ko yo jogo ɓalewol ɓene jiiloya ene wonɓe ɓaleɓe an aɗa yiilo wonde boɗejo wona kaaɗi naturellement reste ce que tu est naturellement kono kamɓe koɓe jiiloto ko ɗum ɗo pour wadde bronzer ko aɗa nde ɓe mbaɗirani ɗum ɗon ɗum mbaɗi ɗum ko gandal par ce que aɓe gandi se bronzer rester dans un soleil c'est nécessaire ɗum ɗo pour la santé ɗum jooɗade tan tawa yiyata nangue moƴƴani aɓe gandi ɗum donc ɗum addata ɓe ɗum ɗo dans des régions chauds ɗum ɗo pour se bronzer donc ana anda ɗum ɗon aɗa wara hoore ma tinani donc c'est pour cela qu'il faut faire attention daɓa o won yimɓe heewɓe wonko manque famde e l'islam yimɓe heewɓe wonko manque famde e l'islam eyyi kadi enen poɗɗen ko noddiren haqqillaji ha jomumen paama l'islam anani ganda ko nelaɗo Allah sam jangguini ko jangguinani ɗum ɗo il faut ko neɗɗo jogo ngal ɗo pinal eyyi neɗɗo noddowo e l'islam anande il faut ko mbatten ɗon haqqille no feewi mbasen tan ƴettude foof tan ndendinen tan mbaɗen ɗum tamande wootere tan mbiyen ɓeeɗo ko mushrikine en ɓe juulata ɓe korata walla des trucs comme ça ko joomum ne wawi taw famani l'islam on ko manquera parce que quelqu'un qui est aux États-Unis qui a grandi aux États-Unis anande qui a grandi dans une famille chrétienne ko chrétien ji tan anduno oɗo wonko heewi ko jogue l'islam surtout kadi joomum meeɗa yaltude wonko heewi ko wone l'islam ko anda ko heewi wonko anda donc rewɓe ɓe ndewre makko ko par ce que c'est un leader woni gardiɗo ɗo ardiɗo henne e so tawi o ƴetti décision ɗum ɗo pour affaire ɗum ɗo ɓaleɓe fof jantare makko ɓanen to banggue haare gendi anani woni ɗum ɗo national firti gendi ɓaleɓe donc probléme o c'est un problème racisme ɓalejo no wawi wonde raciste tubak no wawi wonde raciste par ce que poɗɗa fof considéré tan ko tagaral ɗum ɗon kono noon so tawi a ƴeewri neɗɗo par ce que Allah no tagiri ɗum ni a añiri ɗum ɗon sababude ɗum ɗon an ka raciste voilà racisme ko dans ce sens là kono neɗɗo fotani wonde raciste e tubako a fotani wonde raciste e ɓalejo a fotani añde ɓalejo hono ma etc yimɓe fof enen fof ɗum lasdi men ko adama eyyi adama itta kañum koye leydi ɗum ɗo il faut ko yimɓe paama ɗum eyyi ko ɗum ɗo tan joguinomi mbeɗa waɗa taaliq sur ko kalɗa ko mataw hankkadi ko ɗum tan wonata darse men ni hannde donc firti ko da'wa namdi ko haqqilantagal namdi ko muñal namdi ko andude won yimɓe dans la population wonɓe paamani oto ƴettu yimɓe fof tan mbaɗa tamande wootere tan mbiya ɓeeɗo ko booraɓe et cetera taw won ardiɓe ɗumen ne majjini ɗumen jomumen gondi tan ko ganda eyyi par ce que won yummiraɓe wone babiraɓe ɗum ɗo sankiɓe ɗiɗo laabi anande e ɗi autoroute ɗum ɗo ɗiɗo laabi ganda tan ko ganda tan gondi tan ganda par ce que mbiya koto keɗo yimɓe et cetera ko ɗum woni ko jangguina gila départ kañumen hankkadi nanguiri ɗum ko ɓeeɗo ko añɓe ene mbiya ɓe ko wahabiyankoɓe ɓe ko ni mbayi tawa foof c'est ɗum ɗo mbiya oto keɗoɗe ɓeeɗo neɗɗo noon so heeɗaki wawa famde ma keɗoɗa ideji ɗiɗi miijoji ɗiɗi so gardi a heɗoto o keɗɗa o ñaawowo sene ñaawa awa wiide a heeɗima tan garɗo gadan o tan a heɗota ko ɗum ɗo garɗo wattano ɗum ɗon c'est injuste il faut keɗoɗa oɗo ko haali ko sa heeɗimaɓe kamɓe ɗiɗi peesa mbadda ɗum e kitabu sunna ƴeewa holko woni hen gonga ko en ce moment tu prends une décision mbaɗa ɗum ɗo sentence mo aɗa nde ɗum ɗo jaltina ɗum ɗo ta décision judiciaire aɗa nde joƴƴina ɗum ñaawo ko ni foti waade kono a wawi aɗa ñaawata waɗa heeɗi o heeɗaki o ɗum kayen kadi wontata ko ɗum ɗo wonta ko jinjintere ɗum ɗo wona lawol ɗum ɗo wona c'est pas d'islam ñalaɗon sam so yimɓe gari ne ñaawa ɗumen o heɗoto o heeɗo o so heeɗima nde fuɗɗo ñaawde o ñawata ɗum haala ɗum ɗo Allah ene laalo gasi eyyi ko ɗum ɗon woni l'islam donc l'islam namdi ko muñal namdi ko patience namdi ko haqqilantagal il faut ko neɗɗo watta hen haqqille no feewi anande jaren seese e yimɓe ɓe e pamminen ɓe yimɓe heewɓe nani hen gondi tan ko paamani tan
parce que ils ont vécu ɗum ɗo gila ɓe goni sukaɓe ko oɗo ndiɗo nidi tan ɓe jogui ɓe meeɗa wadde contacté yimɓe ɗum ɗo kalniɓe haala Allah no ɗum ɗo gongira e gonga l'islam gongira e gonga o donc ko ni jomumen mbayi ɗum ɗon il faut ko ƴewtiɗen ɗum ne tan américain min e ɗum ɗo condition ngaji ɗiɓe gondi ɗiɗi ɓe tawi taniraɓe mabɓe ne gaddirani brésilien ji ɗum ɗo les antillais des trucs comme ça min mi nandintaɓe e gayne africain ji par ce que afrique enen diine e jamma e ñalawma wona la liberté ko tukoɓe kadi jiiɗi ko ittude men diine men mbatta l'emplace ɗon mbatta ɗon goɗɗum mbatta en presque ɗum ɗo mushrikine en walla heefere ko ɗum e jilto eyyi ɗum waɗi télévision ngaji ɗiɗo ko neɗɗo yeeɓata ɗiɗoji ɗum ɗoji sanga future en waktu yono donc ha julde en yeeɓa ɗum ɗo waɗa yeeɓa ɗum ɗo ɓe mbaɗat ɗum ko kadi koye sangande waktuji ɗum ɗo ɗum ni ko nden émission ngaji ɗi mbaɗata beele ata fa e juulu en etc des trucs comme ça lambaji ɗi le grand combat waɗata ɗum waɗata koye sahade juulu yonti min mbeɗa teski ɗum par ce que min mbeɗa ƴewanno ɗum ɗo l'élite là min komi neɗɗo jiɗɗo ɗum ɗo de combat ɗum ɗo ko noon mba noon donc mbeɗa yiya ɓe mbaɗa ɗum koye waktuji ɗi ganduɗa juulu waktuji juulu ɗo waktu yoni ɗo ko ɗon combat mawɗo warata kono min ɗon pour somi ɗum tan mbiyata ɗum ɗo ko seyɗani ɗum ɗo ko seyɗani tan mi ummoto mi yaha mi faye jamma mi juuloyo aɗa nde so tawi mi rati combat o mi wattamo mi ƴeewamo so waɗama rediffusé après mi ƴeewamo kono mi jaɓata kam combat ne waɗa par ce que ɗum ɗo mbeɗa yiiɗi yebde combat o mi yiiɗa radde ɗum aɗa nde jamane juula mi woppa jama mi wasa ɗum ninde eyyi ɗum kadi ko hunde battaten hen inchallah mi sikki tan ko ɗo kaaɗa tan pour oɗo ñalawma par ce que mi dañani arde hen no fewi komi poftinoɗo donc mi waɗa tan oɗo taali ko jaaƴo seeɗa tan wona hande yewtere men dal donc ñande wonde inchallah somi arti mi jokka ɗum ɗo darsu mum holnoɗen walla ɗum ɗoji ko fate ɗum ɗo alil harasim ko anen nde sa biographie pour yimɓe ganda oɗo ɗum ɗo jeyɗo sababu ɗum ɗo deftere jawahiral mani anen nde binduɗo ɗum o kaalawo e ɗemgal Cheikh Tidiane haala e ɗemgal mum a wawa yettade Cheikh Tidiane a wawa yettade nelaɗo mo kaalata so wona nde wawi alil harasim donc ɗon kadi ma mbatten ɗon haqqille donc neɗɗo il faut ko jangga ganda beaucoup de choses barakallahu fina fikum jazakumllah khairan